famille mille problèmes findini ɗaninoɓe atri majjunoɓe trois familles mille problèmes serndi selaɓe yaadiɓe famille mille problèmes bonni kordigal bonni ndam wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami mbiɗa mi nawlirtake tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe na jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse the money. Jum suudu ma hurti way ko boya wadde gilenden ha jon kanyum meeɗa wi makko gilenden wadde ko cofile kaluma ha ko yaraw arto e gallawma ya waɗa vawi bien fof nehen ko zéro haydara Barko jam ko Abdourahmane wiyannuma ha lam andena war waɗam ni ya waɗa yam seri boy heñiram ko woni min arandi an en potani sododirde kala ko ñalla yam foti ko walde ma kala ko waale ma ñalla yam haalnam ko woni Jongom Abdourahmane Abdourahmane hollum ko kewi ha an hoto waɗam ni anne itteyam ɗum ɗo Abdourahmane hollum ko Abdourahmane wondi Abdourahmane sek adi ay Abdourahmane ndeke hollum Boucar yawe yamanneni giɗilam Jongom Abdourahmane wona cello ko Abdourahmane wondi ha Abdourahmane de jeppi lees subhanallah noppam yo pojal aynaɓe jeynayi moƴƴe rewdiri Fatima moƴƴe rewdiri worgo astafirullah ayi kam ha bojal aynaɓe jeynayi tak kiwle nanal ndewre ñamal mbiɗi kosam mettude gayna kiri keccini gallaɗe joni ha Fatima sawa a selli Tu s'appelles ah Tu vas où comme ça? Tu vas à un mariage ou un baptême quoi? Non, hay mariage goto biya hen hande ko pinɗo tan mbimi yomi ñanta mi yima mi weltin fittani ɗum par ce que fittide ñande fof moƴƴani quoi il faut neɗɗo sa welto hande mbiɗa welti quoi ɓonna ko ɗo fof yahani yange yahani inde hay nokku mi yahani koye galle tan yande koye fewni a fewde joli bobo comme ça ok fanma ko mbaɗanɗa ɗo min de ɗum ko rangele bokusuji hande Boucar ko arno comcum jomi range bokusuji seeɗa mbiɗa kiiɗe jamma e nalaw ha kowoni ko jippi lees kay gasne haal wadde gilenden Sofia hurti e galle ha joni ko zéro ko ni ha subhanallah ha haal hay ampul goto huɓɓani ala annene couscous noppum min kam nanade couscous an ɗum ne muusi koy ɗum kay wonano muusi ko musiba ɗum ko bone joni ko woni solution Fatima a wawa ya dow kaɓeɗa guerdaro gastinirɗa ceekodirɗa jippina Boukary jongom yalta gallo dewgal mum bona poftoɗa Fatima maayi
Fatima Bukari fijirima. Fatima Bukari bonne ngurdam ma. Fatima dar koyde ma min dum kalnan maani. Amadou yaade dow haɓere toon yo ɓen ma deeji min a feɗɗino haareji fof min tinum bedduɗum laakara Mina an kadi jam tan jiɗi miɗen no gorkam no telliri resga min ɗum tan jiɗi yaade dow yere haɓere mi haɓaka mi duddaka mi hen andi min moom somi toñamo nden laawoto yimɓe mbiya mi hebbone mais so mi toña kay goto toñani kam ko laawoto men il faut ko kaɓɓetemi dow Fatima merde. Anke ka toñan. An debbo arnata e gorko ma. Kadi jagga ɗum waɗ dow. Salo yo jippo. Haɓoy watta ƴetti comcinnaw dow. Fatima an fammi fayida. nayi mo dow de ko mawne wi yo yawo waade e dow yo ya won toon so tampi mo accuɗo taw kam ɗo An ka kullo jongo. Amadou an ko tagi an a haala a waajota kam ko moƴƴi a wiyata kam an Fatima waɗ ni fewno ha feewa jooɗe dew suur ma an ko tagi so aɗɗo noon ko fitina tan ñaagota min no maccigala min komi koyen mbiɗa yaha mi waɗa cakka cakka tan mi yaddola mi sippire tan wiye Fatima kadi addi bone an duunomi jam ñaagonomi jam mbaƴuɗa kam ko moƴƴi Fatima ko moƴƴi mbaji ma. ala mo am e meeɗa so naɗa suuɗo tan ko bone tan gaddanta kam e ya haɓe ɗo e ya dudde ɗo e waccu ni gayna cotnan gona caggalam kadi jongo ɗiɗo ñabbuji ɗi cuuɗitaaki te ɗi usritaaki il faut que mi yaha mi nawa ɗum to ceerno woda ko hokki ɗum par ce que koñ ɗo gueɗoy Mamadou Ousmane Ali Birom ina yana heen woni marowde aɗa nder mbatta ɗiɗo ñabbuji gona beñeteɗi jaggu ɗemgal ma deƴƴu mina andirani mi yaha mi nawa ɗum to Mamadou Ousmane Ali Birom woda ko waɗay ɗum gila e law nani deƴƴu noon deƴƴu ɗum de woƴƴi Abdourahmane yo dogo yaho safru yo so ɗum alade feere maɓe bona min kam ala dandi kam en mo joguimo machallah fof nettimi ka kono o yo safroy subhanallah bukurelo yalla dande o bone Abdourahmane koɗo Ahmadou ummi hinami laaɓi noon o systéme jiirumi Ahmadou a o comportement mo hollim wallahi jongu mo yaltanema de ko wona ko ɗum noon Abdourahmane aɗa andi ko sisi ɗo umma jehen woda nawmamen ceerno woda ko waɗanma ayi ɗeɗo gueɗe ɗe cuuɗitaaki ɗe ne'etaaki Bukay ko ɗum en hersini de ala Abdourahmane ɗum hersinaaki ñabbu sooɗitaaki saka noon ɗiɗo ñabbuuji ɗum ɗo sika hersiri ɗum cukaagu ma bono aduna ma yakko joni jiɗum ko wonde tranquillement gorkam mo ƴewno mbaɗiɗimi récupéré ha jippo dow ga lesgal jongom kam yo wi alhamdulillahi rabbil oponama haala jongom haala mbiya lekki mu jaggima Molon lekki. an ma dewgal ma itti joni yo wala hawla gorko fan tas an a duwanta neɗɗo jam subaka Allah nana ɗum tawna sugar dewgal itte so dewgal itte kay ko kamɓe dewgal mum ittede min gal ñagoto mi jam an a ñagata neɗɗo jam tan subaka Allah hay yimɓe finana wiyata dewgal mi itte an fof ko kalta ittode tawde haɗa woppide Bukare jongo ma Bukare kanga an a huliya bukal mo jippo ɗo ko jujjuri fof mo tawam ɗo arata mo tawam ɗo min hoppam tan mi suulo e tekkename sa naati ɗo e suuɓi Allah nana ɗum komin ñaguima ñande juuɗe natɗa ɗo e subaka e de suulamo sa joƴini kam ɗo tan wiyanam Fatima joore suulma muña oppu hareji ɗi oppu dugoji ɗi wiyam noon sa wawa wadde noon buftina boowal ahan kay sa wawa addude ɗo koko jam yaltu boowal min ɗon nattude mi suuɗa mbiya wayata kam Fatima noon ayi ko ilma ngel ɗo ngel ala ndiyam a jarama dewgel ma bon kuɗa an huuli jata taw an ñaganta neɗɗo jam an ko bona tan gaddanta yimɓe ina dandan bone ma an jiiɗama fof ko yo mbiyami haɓe tan mi dugde min non jiɓini tan jongoma tawa no kurtotam ɗon e jongoma tawa min noon koye Allah wonde mi wondana e goto umma jehen ɗo Mamadou Ousmane Ali Birom ko kay safrata ɗum te kañum ene heen yana woni umma jehe mi nawma toon ha jogui yakar Bukare homo wawi ɗum hey Abdourahmane siken jeehi toon ma toon taw temedere neɗɗo waɓenam gonduɓe gonduɗa ko te heeɓe fof Allah okkaɓe jam jeera yitere ma ɗum kay mimi yomem heen yon umma jehem Mamadou Ousmane Ali Birom ɗum tan liggoto ko janaɗo heen woni umma jehem Ada tonya, ada yang
Jeew mbaɗɗan gil suba komi yanim gil suba ka yani non te min kam affaire on haawimi par ce que mi yanim less min wiyami ara mi salmin ma ana mbaɗa meeɗa finde ngara salminde mani meeɗi wadde ana ala yam haajude ana jimami suudam fof ko haaju adduma ɗo en jeew ene kam mata min kam yimɓe galle ɓe fof mi haɓeɓe kono an kam en meeɗa haɓ en meeɗa haɓde ala kono haade denɗiragal tan jani ko haɗani tan bo hodduɓe kam wasata memodirde quoi jeew min ka neɗɗo belɗo billahi somi yanim tan mi yewete Amadou haal haaju ma hoto fosomi joni subaka nani mbeɗa molanima Allah noon allah n seeɗim so fosakima komi garta tan yo en jewtu ko bandi ko say wonko anda abdourahmane abdourahmane rewɓe legal ngal ɓe ɗo fof wondema ana anda ɗum ɓuuri ko bon e aduna ɗum abdourahmane wayi giƴi ɓiyum sehel ɓiyum jadanno ngel e ɓiyum ngel ara galle omo ngel fijira ko ngel o yeehe o yiɗodiri ha o resi ngel o adde galle he woni amina ɗum addi jiɓjiɓa hakkude mo e jeewo hande noon Sofia so tawi abdourahmane wonko heeɓi ɗum min Amadou ko wontimi heen o yeewa fijiri hoorema ladde ha moteur mo widdi ko Amadou wawe ɗum walla noon ƴeewon ceewo par ce que jeewo jooɗaki jamma jooɗaki ñama sanno ko wuli ɓuɓata ɓuyere jaɓetake fuɗo waɗa gawɗi waɗa samme an mbita dama suulam hay nadde tan sami o wiya jam waay eyo Fatima min garmi toon nde taw kadi haalde Amadou après bimi leftuɗon ok non ça va Sophie gonnuɗa ko woni ande yeeso ma ngono wayni moon moftan jamde ko woni annam ko kewi gonnuɗa Fatima aɗa sikki min mbeɗa fonno nadde ngal dewgal astahfirullah ko fan tas an foti wonde ngal dewgal ko woni ko abdourahmane waɗma ko tagi aɗa haal kado ha Fatima min Abdourahmane haydara waɗani kam de mbeɗa wawi wiide noon min hande lepti kam lori kam ko Amadou mbiɗa ɗum Amadou ne haadimi jonde ene haadimi darde ene leptimi ne lorimi Amadou accata kam mi yiwrude e joom gallam accata kam mi laldo e joom gallam normal nana jooɗe dow koya men ɗe tan Amadou mbiɗadi Amadou i Amadou way hadde ma wondude e joom galle ma an jeew ana tini kewi koye galle ko kewe galle galle o nani fuso coow jamma coow ñalam ndeyuji a tini hara mi jam jeeɗi ko kewi hakkude ma lattinani haramam ko waɗi he jeew woto fosomi ka tinɗa ha pare haɗa kam foso Amadou he soni on ko kewe galle kalna kam ko waɗi a tinani hay dar ko ande ari haalandema haydara mi tinani sona ko jaltiɗa e hunduko mako haydara mi tinani ko pinmi ko joni ha wede Amadou ko woni Bukari ala ko haalanno Bukari ala mi yiyanima ko pinmi ko ni haydara o haalnanima ala mi haalnanima ok abdourahmane ala haydara hiye jeewat nañnam sehil ma noon Sofia on kam ma taw haalnima haydara ɓe kalnani kam Amadou an haalnam ko woni non c'est que so yim haalani ɗum waɗanima concerné kamɓe ɗum waɗi concerné ɓayri ɓe kalnanima min waɗanima concerné kono kam bone kam nani nder maɓɓe woni ko woni nder maɓɓe probléme mawɗo sa mawɗo komi tinani an wona cukalel ka mawɗo kadi fal aɗa andi ko moƴƴi aɗa andi ko boni toi tu es une femme forte ama kay oto haade kay wonde suulma an ka yetto Allah an wona an ari hanki tan aɗa waajo kam nega an ko mbajota kam ko fof nega an jogui probléme ɓurɗo oɗo bonde aɗa moftiɗum e ɓerde ma hen aɗa sari yaltinde ɗum an cukalel ɗum ko normal ɗum moƴƴani attire hakkille ma hollu ko an wawi jodde woro dewgal hollu ko an wawi mayde woro dewgal Amadou haade wonde woro dewgal i jam Fatima joni min holno mbaɗen holno mbatta an a famdani a wona cukaleldi aɗa andi ko moƴƴi aɗa andi ko boni tinno e woore ma no tinniɗa gila hanki gila hande aɗa ande adde no tinniɗa ni ɓeɗo tinnade hoore ma Amadou oto jahlide woto waɗe jahli mukk an aɗa tinni aɗa andi woore ma aɗa andi to pawta koyɗe ma an ya wonde probléme min wonde probléme i on galle no wayata
won galle jogol fewde sa way tinnoɗa e woorma Amadou wonde ka ɗum no yo won caggal an aɗa tinni haɗani min so yii mi yiɗama haalande min komi malaɗo bone somi haalnima hande bone fof ƴette watte doom tan min kam har mi jam mi anda hen haydara ko ɗum taki bon tawi deɓe kalnanima ala probléme aɗa fonno haalandemi noon par ce que min e ma nanguirmami comme no ka nenam te ala komi haalnanimi e aduna hunde fof mi haalnima te andi kadi wonko kalaɗa kam ko noon ko kedduɗa han Abdourahmane nde ko wonirɗo e leggal ngal kala ceemede yo ceemede lokkatima ɗum ha laaɓi eyyi kala debbo mo wirtini yiɗi kono ko Abdourahmane woni vrai pervers he ay sa ɗimmiti mi aado Allah e balɗe ma Amadou mbawna ko Sofia haala nonno kam naani ko Sofia wima Sofia ari ɗo naani o wi Abdourahmane nan rewe seeɓe ɓe leegal tan no wonde muyen ala fof noon ko heddanani Abdourahmane Amadou baramana an wimo noon he min mi wiyani noon Sofia de mais ko Sofia haali ko gonga jorɗo kolomlom Abdourahmane alama acci Abdourahmane ke haɗa ndi ko bandi mawɗo Amadou he barke Allah ko bandi mawɗo Amadou ana selli Amadou eko woni Amadou nde bonnande hono neɗɗo wawi ɗum ittirde fawi ɗum e nguru miñum honno neɗɗo ƴettirde hen bonande waɗinde e ɓandu mum kam waɗi e ɓandu mum an ke an ɓuuri andu rewɓe leegal ngal foof cukkide Abdourahmane tan gorako ɗum tami jiɗiri ɗum wonno ko kalalde leegal ngal an ɓuuri ɗum andu Amadou wallahi ndeke an a moƴƴani Amadou haala monka ka hono neɗɗo wawi ittude ɗum tan ina fawa ɗum e dow e miñum non jeew jippinta sew ma hande ko ñalawma jam Amadou mi jippinta tension am saabu an a moƴƴani a waɗaka barke mais vraiment Sofia haali ko gonga wallahi ko gonga min noon min kam mi haalani kono kam ko haali ko min kam minen gondi en billahi gonga min mi yiɗa andude ko woni suuma mais ko mbami wiidema tan ya jorde suuma he ya muñ no yimɓe fof muñiri ni par ce que min ko an watti kam e lawol sa yi min hande mi jogui doole courage e darde ɗo mi haaldema walla mi fiya becce ko grâce à toi parce que ko an holli kam won ɗum tu es une femme forte tu resteras forte encore je serai tout le cœur avec toi aussi mais Fatima mais je suis une femme forte mais je souffre je sais que tu souffres mais souffrance ko hen noon dañata foof noon e owlo souffrance ko hen tinnoɗa hen mbatta hen foof joni puɗoɗa wonde e dewgal ma ɓeydu jaggude gorko ma Amadou woni wawi haddema wonde suudma ko souffre ko wawi wonde ko foof aɗa wawi muñde ɗum min mbeɗa andi ɗum wallahi Fatima woni komi haalnanima ko heewi yam min oto haalnam haydara mbeɗa andi an aɗa wawi waɗ ɗum géré aɗa wawi tinnade hen kadi aɗa wawi attide hen hakkille ma min ene suulama sa yimi mi jooɗi hen ko an tagui an hokkiyam courage ha mbawmi wadde ko mbaɗimi géré ko wawi wonde ko foof ko wawi jogede foof ko wawi yarede ko foof an aɗa waɗa ɗum supporté saabu mi andi ka debbo tiɗɗo aɗa andi ko poɗɗa wadde kadi oɗo ɗum jahle de hollu tan an ka debbo tiɗɗo woni kadi tinnade kadi suurma hen debbo ko suur mum de ko ɗum mbiyatane ñande foof ene mayatande gona caggal worɓe ɗum no won caggal gorko ma ko wima waɗ mbaɗa ko wima woppu goppa min mine yaha mi yalta somi arti après min kalde ɗum il faut réfléchir très bien an he jeew wadde yejjiti an a yejjiti ɓinguel ma ene fijda e cukalel toksel e kon ɗo gara galle ala ka waɗanani Amina happade Abdourahmane ari resi ɗum on wonmo woppi ko haali ko kay gonga ko puɗɗiɗo famde Abdourahmane ay Sofia ko ƴoƴ an woni mo ƴoƴani Amadou yoni andi ko jinni gumma jalta suuda a jeew non hande Amadou umo yalta suuda woppi joɗɗen tan jewten mi yewtidani e ma Amadou yewtere nde welani Amadou mi yewti umo yalta suudam jeew min ndiwata Amadou waɗa nanani ko mbimami ko non hande kam jeew en kaɓata par ce que hande min c'est très fair komi beltiɗo mbeɗa ɓurni wuttam waɗi laafam hande ko ñalama ɗum haajam ala ɗum yalta suudam an babba Dias Baba an kuɗaɗo ay ko heewe galle ƴeewi fof ko Amadou fewji ɗum nde feere bonde no haaltede fof ko Amadou Dias gona mawɗo kellifaɗo aɗa rewe ille miñe tan aɗa bonna ono Amadou o est ce que mo selli la ilaha illallah Muhammad rasulullah Amadou Dias tampere jili ari tampere jili hoyni kam fasiraɓe nan jala
Abdourahmane ayi mawɗo noon so wasi sellu si waɗanama lekki ko kay waɗa respecte ni no haaldirana lekki waɗaki noon ɗum safranma de sa waɗay noon cohritoɗa de a sellata il faut que mbaɗa respecte ni no ceerno o wi sa waɗi ɗum so Allah jaɓima a hebbita duuɓi ma 18 so Allah jaɓi hay ki ngel ɗo o wino woni heɓal meɗen ara ngel woni heɓal meɗen ara o woni heɓal meɗen ara laabi ɗiɗi goɗota hen ɓingel nena waɗa waɗamni ñiri mballi kitene simi ñamde kiɗo ñiri mballi kitene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi o noon ayi worbo daguino wino ko gooɓe tati ɗe daɗ nderta heɗ fo tegodira gooɓe tati curodiren muñodiren ko digal welani kiɗo noon ki woni talla mula ha mula talla mula o haade mambo wo a yeƴanmo ha mba eko jiiɗa a yikki cuuri ɗum barke rasulullahi kiɗo wino ko gooɓe 4 ngel gori daɓɓi leɗɗe tan woowe Mamadou Ousmane Ali Bilo ɗum haɗi ɗum dañi darde ngel woni talla mula ha mula talla o hono way ha ƴemma darde ngol ɗo o haalnino ɗum fenne heen mi haɓɓanma o ayi ngol ɗon noon ko ngol woni ngal alladu ngaari ɓojiri lelo lelɗa Abdourahmane ana mala bisimillah gawdi nderma gawdi jaala nderma alladu ngaari ɓojiri lelo Abdourahmane lelo hawdu wala koto ko o cet bom an anda ka dañɗo sas wallahi ka dañɗo sas gori daɓɓel ɗum tan Allah wawni sa yawan toon yaha bonat a yakkoto eyo joni noon a jooɗot seeɗa affaire o waɗa effet a nani de ɗum waɗa déclassé ndora heblade nani kono leɗɗe ɗe noon woto memɗe hanti woppuɗe nde a nani woppuɗe tan nde jooɗa seeɗa pour ɓandu ndu ɗum cercle ɗum waɗa déclassé quoi a faami mbiɗin an mama on hollu tawi mbiɗon kala ko junngo waɗi ma junngo itti hikka laaɓata ko nano noon min Amadou kam ngal baɗal ngal mbaɗmi mais baɗal ngal e ngal mawni de somi ƴeewani heen Sofia mi ƴeew heen Jeewo ko ɗum guerre kala no mbaɗɗa ha gañoɗa wat noon haajam fof ala heen tampere jilli ari tampere jilli hoyni kam fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musɗam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa wuɗe on woni ɓay tiwawata nder mbiɗa Abdourahmane ɗum waɗani déclassé hay dara dillay haydara dilani bugoy ni andi nden guete maɗe ɗin goɗɗi coy bugoy wata ko leɗɗe tan leɗɗe kayɗen e se wa'ane jeeyaɗa ko wawi koode walla cuurki Abdourahmane haɗa andi noon a
ay cocktail molotov ti ɗum wono nde wawa fettu tigi rigi beela ɗum wona e naange walla ɗum ɓallo jaygo ɗo wuli haɗa nden mbatta ariya nder suudu sohnaji to Sofia ɓallaɗa ɗum nden affaire o waɗat déclassé a faami ay sika ɓallema ɗum tan hen wawi siko a ɓallema ɗum tan ɗum waɗat effet so ɗum waɗi effet noon cocktail molotov o mbaɗa boum a faami wat noon hay min ɗum miijinon buga a miijinon ɗum de miijinon wat noon Abdourahmane wona guete ma wona haɗa yiya wa e koode ni eyyi leɗɗe kaaƴi noon buga eyyi ƴeew woto memɗe hanti noon woto mem leɗɗe ɗe ya nato nder suudu ɓallaɗo ɗum sika ɓallema ɗum tan billi ƴeew ganda noon kadi Abdourahmane ka gorko woto itto hakkille ƴeew haɗa nden jii mbaɗa e hakkille ma hannde haɗa dollide duuɓi ma 30 timmuɗi ganda ɗo gonnoɗa ɗum jiɗmi casa a faami sa waɗi noon tan muñodiren pamodiren yo sinno gowli ɓuɓata kosam biratake fawe ka ɓufenno woɗa waɗam ni woɗa waɗam ni gasela woɗa waɗam ni woɗa waɗam ni woɗa waɗam ni ñiri mbanɗi jitene e sini ñamde selaɓe gonno noon selaɓe jerdi mais Namour fo gummuɗa e jonde de par ce que ɗum ɗo fotani jooɗade a yiyata ƴeewu cafro safro ma mi yimɓe jooɗoɗon ni tan ni darodir fewande Sofia min mi jooɗaki par ce que yimin yaada e bugat ɗo woni fof minen naata mi jooɗaki de Namour min mi salaka jooɗaki mais noon il faut mbaɗa hunde min komi debbo te wonko gandanɗa hoore ma mi fotani hattande ɗum sa andirno ko ni guila avant naata e mariage o mbaɗa consulté ƴeewa han kono ni yen non min hooram nde wonko wawi hattande wonko wawani ɗum ɗo kam gandanɗa hoore ma welani e ɓernde muusi de Sofia min haydara meeɗa kam heɓ ɗum heɓimi koye mariage men oɗo te min cikkannomi ka an wawi mi faam eyi par ce que jemmaji muusi ndewi ɗo kono mi famma min mais Namour an min mbeɗa fammadi mais wonko gandanɗa hoore ma ni muño ɗum ɗo muñora ko ɗum ɗon tan noon mbasa yiidi hen haydara trois familles 1000 problèmes findiniɗaninoɓe atri majjunoɓe trois familles 1000 problèmes serndi selaɓe yaadiɓe famille 1000 problèmes bonni koddigal bonni ndam wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami mbiɗa mi nawlirtake tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe na jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani